jam gena waɗi fini wiyete men ñande dewo capantati jolal ujun ɗiɗi e nogas joyi ina hawre jeetati dewo hoddayru ujunere temen capannayi jeeɗiɗi fergo coñce e taaridi Fuuta Tooro. Nden neɗɗo arata ceɗ ma pulo gaynako ma cubballo o wontanno ɗum e fawade jikku makko, baawal makko ma e taaridi makko. Gonka maccugago ala fof ɗo fawino, wonde maccuɗo fawino ko e batte golwole. Ina wiye haal pulaar hewani ujde tan majja. So tawi tuma kala omo wawi ngurde bar lele nder jamma, tawa lelawal 14 toñodiri e duule, sari ndogu mum e windere hono no windi yanke darti yanke ten Yusuf Gueye wiiri jimol goto ma keewal ummo dingole gole unude nder yewene nguron dowri tandino ñañoru goyowol nder deƴere durnirde daande ƴellittonde yaada e jimɗi ndiwri tufɗe jalboje caafe nangue. ɗum fof wonande fuutanke ko hunde dillinore ɓernde, hunde hurinde niɓɓe yewende kam ciftorɗe ummiide e to ɓuri luggidde e fittandu neɗɗo. Ngu ɓesngu gila e teminanɗe limlimtinde ngu tubakoɓe inniri Tukulor yama taw ko sabu ɓalewol tengdugol guri ɓalli mabɓe addaniɓe sarade e dente pawiɗe e kinde e pine, addaniɓe jaggirde donaɗi mabɓe dendaɗi ɓuri fof kam e yitade koye mabɓe. Wonde yimɓe mahiɓe e ñamiri kaytundi nder diƴƴe maayo Fuuta Tooro hande o deltingo dow dendaɗi ɗiɗi, Mauritanie e Sénégal. Jogino inde wonno tigi ko Namandiru, leydi ngalɗundi hedde teminanɗe 11 biire nde wiita Tekruru honno e mayri adan ko sereraɓe e wolofaɓe e soninkoɓe jillodirɓe e fulɓe ha jibini ko wiyete hande haal pular ko. Duttorɗe jangtaɗe ina kollita ko mawɗo manna en waar jaabi njaayi sari l'islam nder tuudu ndu caggal nde o fooli jaogo en ko kanko kadi wawni ɗemgal fulfulde e dow yamirdemo moni kala yo haal pular. Windande nde ina jokki kuɗol Ibrahim Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e dane ba Saydou Alassane mo mulli fulɓe. Duɗal pular murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen.